وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في الحث على سور وآيات مخصوصة. عن أبي سعيد رافع بن المعلى رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن قبل أن تخرج من المسجد؟ فأخذ بيدي، فلما أردنا أن نخرج قلت: يا رسول الله، إنك قلت لأعلمنك أعظم سورة في القرآن. قال: الحمد لله رب العالمين، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. رواه البخاري. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, hantuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo Qur'an mo jogii baraaji buy, mo jogii daraja ka Allah. Yewtee ko honno Alqur'aana janngirtee. O rerɗini en yo en ƴewto Alqur'aana moƴƴi, ka on tigi hoolorno hunƴi tun, o wallina o fanka. Jooni non, ɓural no e nder ɓural. Alqur'aana on fof ko daalol Allah. No jogii ɓural, jogii teddungal, no seni, no moƴƴi, no mari baraaji. Kono no ton kadi ko herti. Corteeji goo no ton, ɗin ɗon, eɗi jogii ɓure feereeje. Ko non aayeeje goo no ton, no jogii ɓure feereeje. Ko Arabuɓe wiyata kon: "Wa kam tayran yatiru wala kabazi." O wi'i colli fof wiiray, kono naa fof wayi wa segeleere. Yani, no woodi ko nder ko tawata no mari particularité, no herti e nder ko hunni ko. Ɗum ko faala e yewtude e ngal dambugal ɗo. O addi o hadis ɗo, arano ka dambugal ɗo, ko kanko watti hadisaaji 1009, mbi deftere nden fuɗɗa janngeede. E itti ɗo, an Abi Sa'id, ittama e Abu Sa'id, o wiyete ko Rafi ibn Mu'alla, radiyallahu anhu, qala, on o wi'i, qala li Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maakanino lan ñande goo, o maaki: "Ala u'allimuka, ene mi anndintaama, yani accataa mi anndine, a'zama suratin, cortewol ɓurngol mawnude ngol, fil Qur'ani, ka Alqur'aanaare, qabla an takhruja min masjidi, ko adii a yaltugol ka nder juulirde, a accataa mi anndine, mi janngine, mi humpite, mi yeeto ma cortewol ɓurngol mawnude nder Alqur'aana on, adii a yaltugol ka juulirde ɗo?" O wi'i, fa akhadha bi yadi, Nelaaɗo nanngi junngo an ngon jogii mi, meɗen fokkiti yaltugol. Falamma aradna an nakhruja, tuma men faalano non yaltugol, men ari haa men hewti ka dambugal. Qultu, innumi, ya Rasulallah, woni Nulaaɗo Allah, innaka qulta, an a maakiino, la u'allimannaka, hannde mi anndinte dey, a'zama suratin, cortewol ɓurngol mawnude, fil Qur'ani, ka nder Alqur'aana. A maakaano ɗum? Qaala, Nelaaɗo maaki, awa ngol cortewol, ko ngol ɗo wi'etengol Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ngol cortewol ɗon haa ka ngol hatti ɗon. Hiya, ngol ɗon, as-sab'u al-mathani, woni jeeɗiɗi ɗimmitaaɗi. Jeeɗiɗi ɗimmitaaɗi, wal Qur'anul azim, woni Alqur'aana ɓurɗo mawnude on, alladhi, on, utituhu, mo mi okkaa. Wa laqad ataynaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. O wi awa ko ngol ɗo cortewol woni ɗum nani. Rawahu al-Bukhari. Holli wonde Fatiha on no jogii ɓural ko ɗum waɗi e julde nden fuu, woni ko julde farilla, woni ko julde naafe. Ko bee Fatiha on kañum tawe. Ko bee jannga Fatiha. Darnde bee darnde no waɗɗii e janngu Fatiha. Ɗum ɗoo tun yonanii Fatiha ɓural. No woodi ɓure goɗɗe goo ko Fatiha mari, ko o addaali ɗoo, o yowndi ɗon tun o hadiisu ɗoo. Ɓay Nelaaɗo maaki ko cortewol ɓurngol mawnude nder Alqur'aan. O wi, mi anndinte cortewol ɓurngol mawnude nder Alqur'aan on. O wiima ko Fatiha. Ɗum ɗoo yonanii Fatiha ɓural nani. Hadis heeɗo ɗon ko on watti hadisaaji 1010. وعن أبي سعيد الخدري, ittama e Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nelaaɗo Allah on maaki, في قل هو الله أحد, ngol fii, o maaki fii ngol cortewol ɗoo, Suratul Ikhlas, o maaki, والذي نفسي بيده, mi woondirii o mo wonkii an woni e junngo mum, ɗum ko Allaahu on. O wi'i, mi woondirii Allah, mi woondirii Allah mo wonkii an woni e junngo mum, إنها, no Suuratul Ikhlas, لتعدل, hino fotondira, no yelbindiree, no eɓɓindiree, ثلث القرآن, tataɓal Alqur'aana ngal. Nelaaɗo woondi, en anndi hay so o woondaali ko goonga tun o maakata. Kono ka tentingol o woondi. وفي رواية, e fillayee goo, ko nii ardi, wonde, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه, Nelaaɗo maakanno wondiɓɓe makko ɓen, o maaki, أيعجز أحدكم, ene goɗɗo e mon ronkay, أن يقرأ, nde o janngata, بثلث القرآن, tataɓal Alqur'aana ngal, في ليلة, e nder jemma gooto? Goɗɗo e mon ronkay janngude fetti tataɓal Alqur'aana nder jemma gooto? فشق ذلك عليهم, ɗum ɗon sattani ɓe de. Janngol feccere Alqur'aana, yani juzu jelu, juzu 10, juzu 10 e nder jemma gooto, ɗum ko muraadu de. وقالوا, on tumaati ɓe inni, enen Nelaaɗo, أينا يطيق ذلك يا رسول الله؟ Hombo e men taaqanaa ɗum? Janngol jemma bee jemma juzu 10. فقال, Nelaaɗo maaki, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. ثلث القرآن. Wa ngol cortewol ɗoo ko tataɓal Alqur'aan. Goɗɗo mo ronka janngugol jemma bee jemma ngol ɗon, o wi'i, hay min ngol taafuuji miɗo gayna ɗum ka. Masha Allah. O wi'i, رواه البخاري. O filli hadis on ko Imam Bukhari. O fot قل هو الله أحد, ngol cortewol ɗoo fotugol e tataɓal Alqur'aan. Karamokooɓe ɓen no waɗi ɗon maakuuji buy, honɗum faandaa ɗoo? Enen, ko wonde mo janngii قل هو الله, haa o gaynii ngol nde wootere, e jannguɗo juzu 10 e Alqur'aana on, hara ɓe fota baraaji. Naam. Woɓɓe inni, ko faandaa ɗoo no fota tataɓal Alqur'aana. Alqur'aana on no waɗi pecce tati. Feccere goo, ko yewta ko fii tawhiid tun, ko fii Allah subhanahu wa ta'ala, wootiningol Allah. Feccere goo, ko yewtata ko fii qissaaji, khabaruuji, ko feƴƴunoo e ko arata. Humputugol ɗi moftaali feƴƴunooɗi. E ko aroyta kon, wonde lette gaburu, daragol darngal, aljanna e yiite. Feccere tammere nden ko yewta ko fii ñaawooɓe, fii julde, fii laaɓal, fii korka, fii hajju, fii ɗum no harmi, ɗum no dagi. Ɗee ɗoo Alqur'aana ko ɗii ɗoo, ko ɗii ɗoo woni e nder mum. Jooni non, Qul huwallahu ƴettii ɗoo fii tawhiid on. Ƴettaa tataɓal Alqur'aana, ƴettii tataɓal, ɓay ko pecce tati non. Qul huwallahu kañum ƴettii feccere goo, ñoggaama e nder Qul huwallahu on ko yowndiri e tawhiid. Woɓɓe wi'i haray ko ɗum woni ko faandaa ɗoo, wonde Qul huwallahu no fota e tataɓal Alqur'aan. Ko na waɗi mo janngi Qul huwallahu, haray o heɓay baraaji mo jannguɗo juzuuji 10. Hadis ɓeɗo ɗon on, kanko watti 1011. Wa anhu, ittaama makko kanko Abu Sa'id al-Khudri fahin. Anna rajulan, wonde gorko goo, sami'a rajulan yaqra, o nani gorko goo no jannga, "Qul huwallahu ahad," yuraddiduha, himo filli fillinno ngol cortewol. Falamma asbaha, saaga o weetuno no kanko o gorko nanɗo ɗum, jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, o ari ka Nelaaɗo Allah on, fa dhakara dhalika lahu, o jantani ɗum Nelaaɗo, fillani ɗum Nelaaɗo, "Hande mi nani gorko no jannga Qul huwallahu, no fillo, fillo, fillito." Wa kana rajulu yataqalluha. Oo ɗoo gorko arɗo filliti ɗum ka Nelaaɗo, hari himo yawi e Qul huwallahu. Yataqalluha, no fanɗani, himo yawi. Qul huwallahu tun. Ɗo ɓurngol waɗude fayda e nder corteeji Alqur'aan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maakani mo, "Walladhi nafsi biyadihi, mi woondirii oo mo wonkii an woni e junngo mum, innaha, no ngol cortewol, Suuratul Ikhlaas, la ta'dilu, hingol fotondira, sulusal Qur'aan, tataɓal Alqur'aan." Rawahu Bukhari. O wi, "Ka'annahu," oɗo, "ka'annahu, yani, yataqalluha." No waawi wonde ko gorko oɗon e fillitaade ngol fillinno, sikku ngol jooni janngol ngol nde wootere ɓay ngol juuta. Ɗum ɗon fayda na huunde. Ɓaawo jooni accu mi ɗuɗɗina. No waawi hara ko on, no waawi hara ko o gorko nanɗo e filloyi, wonno haray ko nanno ɓay no jannga Qul huwallahu no fillo fillito. An kadi kono haa ƴetta cortol ɓurngol ngol janɗude, ɓurngol ngol juutude. No waawi ɗo mi heɓaali yaqin ko honɗum woni ko hombo e maɓɓe woni ko faandaama. Kono noon, goɗɗo e maɓɓe tawi no yawiti Suuratu Al-Ikhlas, ko noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndini mo nana turore horore, wiyete no pullo Fuuta wiyete nana turore horore, no fanɗa, kono hara fii mum fanɗa, aayeeje ɗe ɗuuɗa, kono fii majje on no mawni. Hadis heddo on kanko watti 1012. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala fi qul huwallahu ahad innaha ta'dilu thuluthal Qur'an. Fa Nelaaɗo maaki, o maaki fii ɓural qul huwallahu ahad, wonde ngol ɗo cortol no fota e tataɓal Alqur'an. Rawahu Muslim. Hadis heddo on kanko watti 1013. Wa an Anasin, ittama Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna rajulan qala, wonde gorko goo wi'ino, "Ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo Allah, inni uhibbu hadhihi sura, miɗo yiɗi ngol cortewol ɗo, ɗum le ko qul huwallahu ahad, Nelaaɗo, miɗo yiɗi ngol." Qala, Nelaaɗo maaki, "Inna hubbaha adkhalakal janna." Tabiti wonde yiɗugol ma ngol cortewol ɗo, ɗum naadii ma aljanna. Sabu ko yiɗuɗaa ngol cortewol ɗo, Allah naadirii ma ɗum aljanna. Bi i'tibari ma sayakun, o naataali ɗon taw, kono o naatoyi. Rawahu Tirmidhi, hadis on ko filli mo ko Imaamu Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, o wi hadis on hino moƴƴi. Wa rawahu al-Bukhari fi sahihi mu'allaqan, Imaamu al-Bukhari no filli mo hadis on ka deftere muɗum sellunde, kono ɗon o yowi mo. En anndi sinama Imaamu al-Bukhari o fillike hadis o yowi mo, honno woni maana mum? O filloraali mo, o addaali tuugorde nde, o addaali jolokowol ngol. No wiyeten non ɗum, an Abi Hurayrata qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza. Ɗum ko ta'liq. Si naa ɗum kamɓe ko min haddathani fulan, qala haddathani fulan, qala haddathani fulan, qala akhbarani fulan. Haa ɓe hewtoya ka sahaabaajo on no wiya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tawi noon o addiraali noon, jantaaki ko hombo yeetii mo, on non kadi ko hombo filli, on non kadi ko hombo filli, ɓe inna ko mu'allaq. Jooni noon ɗi hadisaaji goo no arde mo fillori noon. Imma tawa hadisa mo filloto mo nokku goo. Ko Ahmad addugol fillitagol kadi silsila on, so tawi silsila on ko gooto, sanad on ko gooto. Ma o waɗira noon fof, hara ko addiri mo ko ƴettugol, ko waɗugol unwaan, ko unwaan dambugal. Waɗi hara ko unwaan dambugal ngal. Ala kullin, kamɓe ko ɓen ɓe mooɓindiri ɗin hadisaaji, Imaamul Bukhari waɗi taaliq ka deftere mum. Ibnu Hajar o addi, o inni Taghliqu Taaliq, Taghliqu At-Taaliq. O ndaari ɓay ɗin hadisaaji ɗi o, kanko Imam Bukhari ɗi o addi, o addaali sanadu majji on, hiɗi filla e defte goo. Ton hiɗi fillora sanad. Ɓe ndaara noon sanaduuji majji, sanaduuji ɗin ɗon hadisaaji e ɗeya defte, tawi fayda ɗi fof majji ko ɗi selli. Si tawi sella ɗum haray ko ɗi sellani. O wi, wa sahhahu al-Albani fi Sahih al-Jami. Imam al-Albani no sellini hadis on ka Sahih Sunani at-Tirmidhi. Fi Sahih at-Tirmidhi, ka Sunan Tirmidhi. Imo wi hadis on imo selli. Hadis hen ɗo mum kanko waddi 1014. Wa an Uqbata bni Amir al-Juhani radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, ittama e Uqba ibn Amir, jeyaaɗo Bani Juhayna, o wi, tabiti wonde Nulaaɗo maaki, alam tara, enen Uqba, a yi'aali, ayatin, aayeeje ma a anndaa, tara no firta yi'ugol, ar-ru'ya al-basariyya, no firta ar-ru'ya al-ilmiyya, anndugol. Alam tara anna fulanan qad jaa, ɗo ko a anndaa kaari ari, na a wi a yi'aali kaari ari. A anndaa kaari ari. Alam tara hadha al-hatif, a reena oo ɗoo téléphone. No on tara, no yi'ugol ɗon, no yi'a, no faande a yi'aali, hara ko faandaa ko anndugol, na yi'ugol e gite ɗon. Faanda kadi a yi'aali, hara ko gite ɗen tigi. O wi, a anndaa, ayatin, aayeeje, unzilat, cippinaama, hadhihi laylata, o jemma ɗoo, lam yura, yi'aaka, mithluhunna, sifa majje, qat, hay nde wootere. O a tara, ara non, ko ru'ya ilmiyya. Yura, ɗimmo on ɗoo, ko ru'ya basariyya. Ara non ko gal, ko anndugol, ɗimmo on ɗoo ko yi'ugol gite. Ene a annda, aayeeje cippiiɗe o jemma ɗoo, yi'aaka wano yeru majje hay nde wootere, qat, hay nde wootere sifa majje yi'aaka. Honde woni nden? Qul a'udhu bi rabbil falaq. Ngol cortewol ɗoo, e aayeeje wonɗe ngol cortewol ɗoo, wa qul a'udhu bi rabbin nas. E aayeeje wonɗe ngol cortewol ɗoo, ɗii ɗoo corteeji ɗiɗi cippike hanki jemma. O wi yi'aaka aayeeje fotondirɗe e ɗee ɗoo aayeeje. Fotondirɗe hono? Ka baraaji, naa ɗum ko faanda. Ko ka danndinongol, ka moolagol Alla, fii yo neɗɗo on yo daɗu sifa ɗee aayeeje arɗe e ɗii ɗoo corteeji ɗiɗi, o wi sifa majje yi'aaka. Alla ko ɗum ɗon ɓuri nanondirde e maanaa. Rawahu Muslimu, ko filli hadis on ko Imam Muslim, ɗum ɗoo holli wonde qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas ina moƴƴi, nde wonnoo yi'aaka wano majje, wano majje telen ka moƴƴitorɗo. Anndu e ɗum ɗon hadis arɗo yeeso o, o hollata on ko wi'a yi'aaka yeru majje o, ko faandaa ɗoo ko danndinongol ko moƴƴitorɗo. Ɗum woni o hadis aroowo ɗoo, kanko watti 1015. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ittaama e oo ɗoo gaala, o wi'i, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Alla on laatinoke, yata'awwadu, himo moolotonoo, himo mooloraynoo, minal jaanni, immorde e jinnaaji ɗin, wa aynil insaani, e gite neɗɗo bonɗe, gite bonɗe ɗen, himo moccitotonoo, o moolora e konnguɗi moƴƴi. Hatta nazalatil mu'awwidhataani, haa ɗii ɗoo moolorteeɗi ɗiɗi ɗi cippi, ɗum ko qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas. Falamma nazalata, saanga ɗii ɗoo corteeji ɗi cippi, Akhadha bihima, o ƴetti ɗi ɗo jooni fii moolagol ngol, wa taraka ma siwahuma, o acciti ko wonaa ɗin ɗon, ko moolanagol jikku. Ko ɗum ɗo holli wonde sifa majje yi'aaka ko ka moolorgol, ka moolorgol. Si fii toragol Allah yo Allah daɗu ɗum bone, bone yimɓe e jinna, bone gite bonɗe, alaa ko on tigi moolora hewti si o janngi qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas. Ayn, gite, ene gite. Gite bonɗe, no wayi wa mbileyaade. Woɓɓe, ko non Allah waɗiri ɗum, si ɓe daari tun, tawi ɓe daari wa gite ngañaniiɓe. Daari, hi, ay, kaari waɗi, ay, kaari ko mari, ay, no kaari waɗi. Feppodire ɗon, jarrabi e Allah e kon ko o ŋalɗi ɗon kon. Ɗum waɗi, woɓɓe non ɓen, foti si ɓe yii goɗɗum ko tawi ŋalɗinii ɓe, welii ɓe haa feƴƴiti, yo ɓe innu, "Masha Allah, masha Allah." Ay otowal ustaas en, Magano Labane en. Tawi, "Yee, ay oto e ustaas en." No woodi leñi goo, si ɓe wi'i non tun, otowal ngal Allah ni ɓe jarrabu e makka. Idan ɗum ɗon ko ayn, idan maki al aynu haqqun. Gite bonɗe, ɗum ko goonga, no woodi, ɗum na tinde taali, na ɗuuɗere haala, ɗum non ko goonga, no woodi, no waɗa batte kadi. Kono non, wa laysa sabiqatal qada. Laysa sabiqatal qada, won attataako koddoriye, tawde koddoriye on waɗiino, si ɗum ɗon non rewta ɗon, waɗa batte. Jooni no ɓay a anndaa si Allah no hoddirno wonde nde yitere bonde oo ɗoo, nde lorra e maa nde lorrata, moolo Allah, toro Allah, Allah dande bone gite bonɓe ɓe, gite bonɗe. Wano woniri, ɗa fokkita e Madina ɗo, a anndaa taw si mi yeeyoy hannde marsa, si tawi marsoyta. Kono hatta wakkiluɗa yaha. Ko non kadi ɗo, ɓay a anndaa ko on ɗum Allah hoddiranno ma telen ɗin piiji bonɗi. Wiyon tun toroɗo Allah, yo Allah dande bone ngal ñallal ɗo, dande bone e boneeji ɗi fof ɓe walli ɗum to ɗen. Kono non ara woni ko haani. O wi, rawahu at-Tirmidhi, ko fii nder sukku Imam at-Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, o wi hadis on moƴƴi. Cheikh Albani maaki to Sahih Jami, o maaki hadis on himo selli. E hadis he ɗo, kono ɗo wonno e darande muɗum, oɗo watti 1016, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, wonde Allah on maaki, min al-Qur'ani suratun, no e nder Alqur'aanaare cortewol. 30 aya, ngol cortewol ɗon le ko ngol aayeeji 30. Shafa'at, ngol tefani, li rajulin, wonande gorko, hatta ghufira lahu, haa o yaafa. Ngol cortewol ngol jeejani gorko, boneeji ko wonno e waɗde kon, Allah yaafori mo, sabu ko ngol cortewol ɗo tefi kon, tori Allah yo Allah yaafo. Waye ngol cortewol ɗon le woni, تبارك الذي بيده الملك، بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Suratul Mulk. Ngol ɗo cortewol, aayeeje makko ɗum ko 30. O wi ngol ɗo cortewol, ngol tefanno gorko, haa Allah yaafii mo. Maanaa muɗum tawi on gorko o janngay ngol cortewol, o filli fillinoo ngol, haa cortewol ngol torii Allah, Allah yaafo oo ɗo, oo no yiɗi min o jannga min, Allah yaafii mo. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث صحيح، حديث حسن. Cheikh Albani maaki Sahih Jami, hadis on selli. وفي رواية أبي داود, oɗo ko riwaya Tirmidhi on, riwaya Abu Dawud on, on ɗo woni toon, o wi تشفع, hingol tefan. Na Qur'an سورة 30 آية، تشفع لرجل. Ɗin ɗa ko tefaniino, koko feƴƴi. Ɗa ino tefana, koko fewni e ko arata yeeso. Wa ala kullin, ngol ɗo cortewol, ko cortewol e jeyaagol e corteeji haanaaɗi janngeede, ngol jogii ɓural hertiingal, no e muɗum so on tigi heewi janngugol ngol, ngol tefana e on tigi. Alqur'aana fof ko tefana. fay ɗum, on goɗɗo kadi tefoore makko ɗon ko feere. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo en faami e diina kan faami selluɗo, arsude kadi gollitirgol, jaɓana gollitirgol. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. O ay, haray ko yimɓe ɓen sanjike ko fii yo on ɗiɗo ayn ka, waɗa sanjika no ummi. Ayn, no toon ko yimɓe faggitoto, no toon ko tawata ko Allah waɗata en. Yimɓe faggitagol ngol, woɗɓe heɓugol ngañaneeji ka ɓernde. Ɓe jogiiɗo ayn, jogiiɗo gite bonɗe fof, haray ɓe jogii ngañaneeji, konnaagu ka ɓernde. Faalanaaka yimɓe ko moƴƴi. Sabu makko moƴƴere nde ko durma, durma ko neɗɗo waɗanta hoore mum. Neɗɗo waɗata ka ɓernde muɗum wonde faalanaaka yimɓe moƴƴere. Kono wongol ɗum ɗon, so on tigi yii tun haawike, woni ɗum waɗa e barke, ɗum ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala watta, ɗum naa ko faggitte. Ɗum ɗon naa mbiɗeyaagal janngeteengal. Waɗi mbiɗeyaagal, yette so ɓe janngoyta ko, ɗum ɗon ko feere. Ɗum ko on tigi woni faggitaade, janngoya to, waɗa kaatime ɗum an, so a janngi ɗum ɗo, a laari ɗum ɗo, a sapporini, a taari ɗum ɗo, a jilli e ɗum ɗa. Ɗum ɗon ko mbiɗeyaagal, ɗum ko sihru muktasab. Ɗum ɗa noon, ko on tigi mari toon kañum o, ko piiji ɗiɗi. Ko ngañaneendi ndi o waɗi ndin, e salagol waɗugol ko Nelaaɗo maaki on, so o yi'i goɗɗum, yo wi, "Masha Allah." Ɗum ɗon kanko waɗanta hoore makko. Ɗum tigi kon, hara koye gollude e Allah. Ko billahi tawfiq. Lanndito ɗo de, ko deftere honde woni ɗo, wala fil Furqan, Furqanaare nden? Naam? Deftere Furqanaare nde ɓe waɗi ɗo nde. Furqanaare. En ɗi waɗi ga, o alaa ka Tawrata, alaa ka Injili, alaa ka Zabur, alaa kadi ka Furqan. Men, e hadisaaji ɗi ɓe waɗi ɗo ka takko arano. Hadisi Abi Hurayra ko inni, "Atuhibbu an uallimaka suratan lam yunazzal fi Tawrati wala fil Injili wala fi Zaburi wala fil Furqani misluha." Ɓe watti toon Furqan, nden ɗon o woni faamaali. Furqan ko wonde ɓe faala. Furqan? Ko Alquran. Quran ko Furqan. Yani, adde sifa mayre alaa ka Zabura, alaa ka Tawrata, alaa ka Injila, alaa e nder Alquran. Nden ɗon no ɓuri kala corteeji wonɗi e ko ari kon, version ji ko ari kon e ɗe defte.